ñande amde capantati bawta hitande ujunaji 2024 caggal jibinede annabi Isa mo jam e kisa ngoni mum o ina hawri e altine 27 dewo hoddayru 1456 ferko ñalde malande emen kettoɗen law guure fulfulde TV. ar ha mbaɗen sifti namɗo joni neɗɗo goto ina woodi so ñaami o harata kadi so yartima tan o mayat Tengel Ndiaye on neɗɗo kam ko holi on ko laado dia on neɗɗo ko jeengol sabu jeengol so ina ñaama harata kadi so ngol waɗama ndiyam tan ngol ñifat an siftinamɗo joni mbeɗa jogii ngaari ngotiri so naydi jehi yaroyde so ndi arani ɗi jarata ndin ngaari kam ko hol ndin ngaari ko sabunde sabu so comci jehi wuppoyeede so sabunde arani ɗi guppetaake koye sawtuwol ko laado jaamo ceelaw e Tengel Ndiaye mo juuɗi jeeɗi law guure fulfulde TV wiyen ɓamtare ɗemgal men namdi ko darde men dental men e golle men yo jam ñallu saro e adunaru ndu kala.